assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe, assalamu alaikum bandiraɓe ɓiɓɓe silvo pastoral caggal nde calmin ɗon kala inne makko e yettode makko bandiraɓe fulɓe dina mbarno kala ko sawente noon sik samina hani hoccede bandiraɓe tedduɓe o programme initiative nde ƴettuɗen won l'union des maires silvo pastoral won rennede maire uji gonɗi e nder silvo pastoral he gollen yimɓe jiidi yomma jiidi baaba hoɗon kadi silvo pastoral woni toon ko fulɓe seɓɓe naareɓe caggal ɗum fulɓe ɓe woni toon ko wiyete bisnaɓe paminnaɓe jasarnaɓe owruɓe jengguelɓe ha sownaɓe ɓen ɗon dini nder silvo pastoral ɗum saabi programme o ƴettiɗen gam rendinde silvo pastoral o foof holto programme o waɗata to diwan wiide cingori wuuro alhaji joom biguel sow toon on programme waɗata hen toon tawe monsieur le maire Dembel Dimbarou Sow maire commune mo Mbanna hen toon tawe kadi monsieur le maire Gori Ba maire commune mo Mbuula na tawe toon kadi monsieur le maire Sidi Dior Ka maire commune mo Mbar Touba on diwan Sieur na tawe toon kadi monsieur le maire Bacce Galel Ba maire commune mo Tesakere na tawe toon kadi DG mo Jeri TV Mouhamed Nasrallah in way non ɓe silvo pastoral fof na tawe toon enen jiidi yumma enen jiidi baaba ma anduɓe gar toon mi en to mbaɗa invité ceerno men Cheikh Djibril Kabour andene ceerno Ousmane Ka to diwan Dagana en wonde Cheikh Djibi Ka to diwan Darna wonde ceerno e serna ɓiɓɓe silvo pastoral fof no paada to diwan ngolko jaaɓe wuuro joom biguel bandiraɓe tedduɓe enen jiidi yumma enen jiidi baaba programme noon nila reeyi mais en gaddu askinoɓe goto fo haal ko goto fo jiide goɗɗo gandon enen jiidi yumma enen jiidi baaba commune aji gonɗe silvo pastoral e ala frontiére fulɓe ne mbatno maayi wona guerol mais gandon ko silvo pastoral kadi wona guerol ɗum noon saabi Bacci Galela Dembel Dembarou Sidi Thior Oumar Mboulay Sow no wonde Gori Ba no wonde maire uji silvo pastoral foof ha tengti maire Idi Diop mbo Labgar ha tengti maire mbo Kampo Birom Ba ɓen ɗon fof no coyna to diwan wuuro joom biguel gorko mbo wiide cingoli ɗum noon tawe toon kadi DG mo Jeri TV Mouhamed Nasrallah ɗum noon wadde kala jiɗɗen ko laaɓi waɗa 77 895 25 55 programme o waɗata ko ñande altine mo paaɗeno so woni welede Allah ɗum noon bandiraɓe tedduɓe waddi garan jokken en ɗam nelaɗo wi kala mo jokki en ɗam balɗe Allah jokku balɗe ma ɗum noon waddi yo Allah jokku balɗe men bandiraɓe tedduɓe ha to diwan wiide cingoli on jarama weltare mere Allah resi en reeni en sellini en ha en mbawi tawede oɗo ñalawma keɗitiɗo e tarih men walla e dartol men